gila kisal golle si ari tadele gasi rendo kaze es ebe jogi tereji patabla mi jukudi jumtudi tonto la gros ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alusal 150 mètres carrés hakune jamnyaju hs ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autour de apers won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois joba dum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois joba dum kono non kisal golle si so tawi be jeeyima terrain e mbayi toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dubbe hedi be holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere njukudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuni tawonon ko nokku patam lamo wat fere njilloda e kisal gollesi chadele hakune ma e luas kasi kisal gollesi ari ko itude yimbe e chadele Tam randu le 7 mai o 6s ton 6s na waxam 6s enen fof 6s noram 6s e ma jaxaw na waxam une soirée exceptionnelle authentique tactique tic tic rap commercial authentique wi rap commercial un événement de Guépard marketing événementiel ñun wa Guépard marketing dañuy rendre hommage DJ Dou te dungal DJ Dou kon noné kari ko aadi hakkul meden DJ Dou avec Tito de TV eh na waxam authentique le bandit diplômé Si effectivement, mi message vocal.
kono kadi ad andi koy korko wona kadi ne tawno mo jogi koy ayo mi yida kadi tampinde mo ne tawno mo ari ha do mo jogi selam gor nan do toujours ko activité je min woni non bi mi danse ka kom ko jango jogor da ar dum ben nangel wuli dum non bi mi tan ar mi raw do law gorun je dem jidre kadi jawtal ko wonbate min de jogorno me ko arti son e nyaagaade ma yaafu yata e wi de maka dade yar loode yaafo sukaabe be ko ni tanal la wadi ko e kam wiyata ko suko ni ko mawdo mala mawdo buduru tan mawdo nyakkudo fulla tan mo men andi kala ko Mansour naati tan ko o do samba nanni mo hen men nyaago ma yaafu yo no feewi no feewi hande o do place mo be dañi be pidiri dum webani ko wadi bi mi nyaago ma tan ko kaabe chance ko mama vraiment mi halde bama be bamu Mansour kam biyami ne tawno toujours ko kam bi di jaddata say ni ci kramaro aden di hakile ko mesalal modon hocce suka na hocce wondo neddo jogi duubi taw ko cukule toxel budum hakile wondo neddo tigirigi wasara jogade duubi taw ko kanko buri mawdo ngaddo wari mum hakile dum wadi non kambe didi be fof do bangi duubi mi wotta be comparer mi haldi non e jom galle ma o jabi ma kam jabu wol ngol ngandanda hore ma ina nanni kadi ne famini mi welti ma hen feewi non annene aussi ka neddo newi do kaldi ka neddo baddo fayde vraiment o don meriti biddo basordo pajo gacci kono non so tayi mawdo tawamo ndo ayunay hay so ayni hewani joftindi dum non koko woni onon ko woni kadi aussi jari ni jirumi onni jaggirimi onna jaggirimi jinnabe mi wadi non bodan di so tayi wonde mi wadi be geddal on tampat kono non tino de mbaju den mbasio den be ngandon wonde gepar marketing affaire mo fof ene laabi kadi tulmani kono non jari o monay amen kadi mi continue gollodirde na tawno kanko jungo mako ne laabi jugolel non su jungum ni haaju ne laabi ñam dara koy mobbe kon non enen fof en ñaagoro en der lawru kor ko yo Allah itubina be bayini wota be no be pori waade ni dum tan non ko biyen non ko kalda do ko de ay hunde ko pawon mi hen no wonno so hal da Allah wallibe jaari wallibe a wallibe fodde fof o wadani be ko kan ngoni boccode tan rom kama tan yobe ngon yimbe ay tawde ko niibe jidi nangir be ngurnam mabbe yobe je ey bodandi ko neddo wadi foko hore mo bodandi mi yahat sa wurum hande emin poti nawde lettreuji parrainage ji ah ye bodandi ko yontabe indira programme ko wena cerna aduka min heewi de mo rokuma faari rokuma ciugo faraal lay ndeysan non mi kadi aussi ko neddo baddo fayida non dans ce cas aussi ene wodi be ngannanda hore ma ko wayno o mo ngannar ma kanyuule lomto kalaaju ben kadi ko hen njaya ko kany woni parrain principal o sen bela mo mbien non dans ce cas autorité ji mawdi mbada mo hen parrainé wallahi dum non mi yahat dans ce cas kono non mbodo sikki ada jogi wave wala orange mo ne ada jogi wave d'accord ma minel den sukar kor ma ne en wonde yobre non yalla yob ma jere a wowi dum mi salmini on wowi dum wallahi seydi kume yalla yob ma jere non jara mo feewi ka bi dum wona do machallah mo werta do ngar mi jamo e famille inshallah bismillah galle ko galle ma bismillah ma galle ko galle ma saari ko galle ma saarani ko galle ma te kadi ana arani ko jungo ma iwani amen ay ko non jungo ma iwani amen non na ci na yaro mum su acina ka yaro be acina jogol adandi o do ko segidam do jaay no ha gungul modandi mami artoydo saha goddo kono non ko heñare ndee ala cadeli ko dum tagi ala cadeli dum non mi weltani mama de e way jaram merci e puis so power mi salmi dum be mona mona so mi salmi dum be merci merci manu fer Oussas minno mi wi jenab yonor debbe sallalam do jabi yimbe ne ngani fumde jangu minno mbimi ko mi muddataade sabbe ko be mobe khalifaa be jabaani horbe jabaani wadde ay hunde wadde be re mbor sik paraani muddete
hay golle totam bi seni golal nga jeena bu andi ni gam ala sagam mi mudda sab koy besu ngey be je dum don min bim hada waden hay deux jours hunde mi nodduma mi namduma e ko non mi nay hada ma welti ma fe ande ka da wadi devoir on podda wadde woni fodde mawdo e sukabe malla fodde juldo e julbe hono mudum nala rasulullahi alayhi wasallam o yifasa ahla zikra in kuntum la ta'lamun namdo yimbe andube so tawi ana anda donc wadde ko badda do ho mudu sikina do kala en fur wadde dum namdade sabu mon namdi kala majata mon namda hino mon majudi majjar kala de ganda farina do koy teng tigrigi wadde ne ko namdira ko hunu mon welti mon fe kon non don kam ornare hen wonde wiida mudda ta hobe dum ornare hen pourtant xeyso na do mo digginta e gallema mo digginta tan namuda mo tan boy o mo liggo e gallema so debbo mum so gorko mum so tawi mudda na yalta na wadi yaltana mudda kono e bisardi kadi namda da mo belo mo yaltana ne mudda mallo yaltana so yima jinna bam yaltinaani mallo me wadnaani hooram barana ma na wadi barana ma te ganna kadi mudda ko huune ne ganduda ko tuundere gettireede ndere yimbe be midum ko zakatul abdan woni askude balli ko woni banduma mudda non en fayma antinaado sa yidi foftene horma salam cioda sagmaro goor fo jaltinaado muto muto do woni muddo o sa welama kadi so tawi adanyaane dido maaro malla adanyaane gawri ko buri wureede e der leydi gonda di malla kala wuro mo gonda ko buri wureede ko dum jaltinta khalis e ko so kadi so buri wureede ko dum so taw won nyaamde burnde wureede kadi ko nen so tawi ko gemha buri wureede ko dum jaltinta so tawi ko maara buri wureede ko dum jaltinta so tawi ko gawri suuna buri wureede ko dum jaltinta so gawri so tawi kadi ko gawri feela kaltu muddo o yarati ko dum jaltinta kadi so sa filti yarti kadi sa gewato gawri no yarati no sabu nen no muddete ne wona khalis muddete no e zaman nala rasulullah sallam ko gemha be jogi façon aji nyamela gawri den galado e der leedi men di senegal wolle gaweje gonde arab leedi arabebe kadi ngodani do jonon wadde ko non haadi ko oro en waddi mudda be kam do kamene kadi so be dajini ko be so laabe mudduno ko mabbe neddo no mudduno hoore mum hayso yiman wuri baamaare wuri kon non kadi babirado salam e tar portate muddo ciernaaje mudduno almo muddo mo ligginta o so sey society adli salam muddam da kaleri faamide kon naade on program mudduno be kadi faama kadi hay maydo en mudda ne ha maydo mo horay maydo taw mo taw tarno lewru korko ndo taw o matawtaro o matawtaro lewru korko may e der lewru mere Allah taw ko samboy e Mansour Ndiano ala yi haji yaltin gol mabbe mi mettinta hen e ko lor bol be don kanyum en mudde ne kati haade be tawtaro no lewru ndo taw yaltin muddaaje yaltina no leysan mi fami mi fami fami de dum na kadi mi batta hakkel ma fewi de jena ba dañi gong kanko mo wi ko mi muddan do tan e ko non mo den kan ko boye namdaade leysan ko non ko yalla beedu gandal ngal amin amin kadi wi dama yen battindi mo wuri amin amin yalla rokkentede sa murta mo de jeli men amin amin ada yarlo da yafo mi yarlo mi yafo mi yarlo ay beedo kanyum ne hayso ko jasbe odon jarlo odon jafo kadi fandara men tam ko yo moj wona yo bon an man sutuma an kaldam sagam ko yabbo wona yabbon hay gollal fo tottama gado jabani gollati yaay me kam ko niram mi jaltin muddo sallo jabmi keddo juudo oya ay Jaram, jaram, Ijo, wana neddo pewdo dewdo lawol hankane na ti wonde juulel ka mawdo kelifaade o ko bojjidi sa fari jafno da pam ko cek do tan ko ti kottan kono nanganaani may dara
to tam rendez-vous le 7 mai au 16 ton 16 na waxam 16 enen fof 16 noram 16 e ma jaxaw na waxam une soirée exceptionnelle authentique tactique tic tic rap ko metial authentique wi rap ko metial un événement de Guépard marketing événementiel ñun wa Guépard marketing dañuy rendre hommage DJ Dou te du ngal DJ Dou kon noné kari ko adi hakul meden e DJ Dou avec Tito de TV eh na waram authentique le bandit diplômé Gile kisel golle si ari ta delega si rendo kaze es ebe jogi tereji paktam la mi jukudi jumtudi tonto la grose ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alu sal 150 mètres carrés hakune jamnyaju etes ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute à péage won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal golle si so tawi be jeeyima terrain e mbayi toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dubbe hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere njokudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuni taw non ko nokko patam lamo wat fere njillo da e kisal golisi chadele hakune ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e chadele